weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fasudaɓe to gawinane to korkadiele to madina alheri to awoyni to guetema kon takkusan juula ha to galle ceerno oumar ɗi to batame sara ha to batame sare ha to galle ceerno mamadou saydou bana to kuñankari ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to radio liggey 91.4 FM habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo gendini ne tawi jillu mum to Banjul lamorgo leydi Gambie nayumo toon ko tawtoyede congrès islamique biteɗo OCI taw ko leydi julɓe joɗono ɗum to leydi Sénégal médecin colonel biteɗo Khalifa Ababacar Wade o suɓama par décret o waɗama médecin keeriɗo woni tagui docteur keeriɗo médecin personnel horejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye to leydi Mali e nder région Nara ko goskiji yimɓe nayo jiita ene mbasi pittari men kamɓene kala koɓe famille goto kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Chine to leydi Palestine to leydi Israël to leydi Liban ha to leydi Ukraine bisimilla moon ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi de ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe dartoraɓe e rewɓe ronkuɓe sowade kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko jaadindo ɓalawal e danwal kala gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko seyɗani kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen ɓe arsigaji men kippi wonduɓe barogal yanoɓe barogal ɓe seeɗineji baktedi koye mumen ha kabɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala ɓurata balɗe tati tawi a wi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra dendagal rafijo goragu kala ɓen yawɓe yitede koye mumen jippiɓe leese e ustoraɓe goragu omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ɗe hen ko muudateɗe ɗe hen urete ɗe hen jarete ceerno Amadou Tidiane Diallo en andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe toon to Madina Daka Madina Gounass to Daka Madina Gounass kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko mo hutorno toon to leydi France ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00336 04 66 27 ma he mo hano hanirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dakar en tawi ɗo no miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawe ɗon en tawi ɗon miñi ko biteɗo Souleymani Diallo kala jokkodirɗe e makko walla jokkodirɗe ceerno Abdoulaye Diallo ma heɓ ceerno Souleymani hanirta ni gam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayo ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji owditi base makko
toon to Dagana Mauritanie ha to Ros Mauritanie kala jiɗɗo leɗɗe makko jiɗɗo jokkodirde makko jokkodirta koye musidɗo makko sehil makko biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɓe oɗo saaha joni to Dagana numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiani Diallo ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ceerno Amadou Tidiani Diallo ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko haaju gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawisɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo joyi lewru me hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ƴetti lana mum ndiwoka o yaɓani toon to Banjul lamorgo leydi Gambie tawto nayi mo toon noon ko tawtoriyede sommet taw ko battowo sappo e joyi lawol session de congrès islamique aseta ko aseta hanki subaka o ƴetti lana ka congrès o noon ɓe mbiyata ɗum ko o CI e nder sommet he noon maɓe jewti toon ko fati kay des questions politique woni de gueɗe ko fati e dawrugol ha tenti noon ko fati kay gueɗe taw ko leyɗele julɓe ko wayno cause Palestine woni tigui
darade hano leydi Palestine heptinira heɓiri haqqi mum kadi hande kadi gueɗe batteɗe mum nde wawata dokkade ɓe mbawa yewtude toon maɓe kal toon kadi ko fate gueɗe faggudu woni tigui gueɗe économique e ko fate kadi gueɗe neɗɗaga woni humanitaire e social et juridique wondude culturel kala tawi ko toɓɓe tawi kadi tawi ko toɗɗiɓe tawi ko ɗen toɓɓe fof ko toɗɗiɗe ko fate jeunesse ko fate rewɓe ko fate famille aji science e ko fati technique e médiaji kala maɓe jewtu toon kadi ko fati tigui e gañamtumagu yoga kay e yimɓe jogani diine islam o e ko fati kadi e changement climatique wondude sécurité alimentaire woni tigui haɓade ko fati heegue e nder windere he e nder some he kadi e nder some he kadi ko hono secrétaire général catalngal ngal OCI nden hono biyeteɗo Ibrahima Taha ma ɓayin toon rapport muɗum ko fate programme e ɓooje ɓurɗe jojjude nde catala OCI ngal jogui tugui kay congrès mabɓe ɓennuɗo faade oɗo saaha joni tigui moɓe mbadda bila mabɓe hono Adama Baro kañum woni hoorejo leydi Gambie jabɓiɗo bismiɗo toon hoɓɓeɓe oɗo saaha joni o fodiniɓe tigui wonde some o ma rew lawol hano hannirta ni hoɓɓeɓe kadi ma jabɓe ma bisme kadi nden ka mumen e kisal mumen ma jogue ha timma nde wonno leydi ndi ene jogui oɗon hattani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati en nden ka e kisal hono hannena wulsiɗi e nanɗo makko jagorgal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamu baddi jillu mabɓe tokkirol hakkude Mauritanie e leydi Mali seeɗa hanki subaka ɓe jettima toon tenema nema noon kañum woni capitale régional région mo hoddela charqi siftinde on noon oɗo saaha kala tekkerne surka hakkude leydi Mali kañum e leydi Mauritanie jillu ngu noon jungo ngu 72 heures woni balɗe tati jillu ndu ko ngu balɗe tati mujibu jillu ngu noon ko humpitade gonka Mauritanie naɓe tawateɓe kay sara keɗol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali e yidde ɓeydude kay tekkinde nden ka e kisala keɗol ngol to bowal laaɗe diwaje ngal noon ngal nema ɓe tawi toon en ari jaɓɓade ɓe gouverneur diwan o hono Issilmou Wul Sidi e hoorejo conseil régional de hoddela charqi wondude préfet nema wondude e autorité ji administrative et sécuritaire falde nde kala e cadre uji wondude notable uji et les élus locaux kamɓe kala ɓe mbawi arde toon jaɓɓade ɗeɗo jagorɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen INSAF ko landa laamu woni parti au pouvoir conseil national landaka ɓe joɗima seeɗa hanki o to palais de congrès mo nokta ko session extraordinaire landaka e gaddugol hoorejo makka hono biteɗo monsieur Melaynina wuula e yi e nder jonde he noon ɓe jañima no fewi ko fati kay candidature mbiri mabɓe Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi ndi tawa kadi ko ƴiɗɗo ƴamtoyde deuxiéme mandat muɗum e sungoji hoorejo leydi Tijjani ñande nogas jeenayi lewru juin hitaɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayi no yidde mabɓe kay ko heblade tigui no dole mabɓe ponno beele hoorejo ɗi ndi ene heeɓa polgu tawa kadi ko dès le premier tour hoorejo landaka noon o waɗi résumé golle ɗe Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi ɗi ko golli kay e nder manda mum gaɗano o jubbi seeɗa kadi ko fate e ɓooƴe taw ko ɓurɓe jojjude ɓurɓe faydinde ɓe o jogini leydi ndi kay so tawi o heeɓi deuxiéme mandat ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyan ha to babaɓe noon yuɓɓini toon ñalli pinal tawa kadi ko belamma oɗo saaha kala ñande tati e ñande nayyi ko belamma e rarayuji e belamma tigui tawteteno toon ɗum noon ko yidde wadde hommage woni ruttude teddungal yettude jarnude mande e mantude hono goto e yontaɓe diwan mabɓe yontaɓe wuuro ngo biteɗo Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollidde Blé Ba Abdoulaye Mamadou noon ko kañum woni maire de Babaɓe commune de Babaɓe kanko kadi woni président de la zone France de Nouadhibou ɓe jalti noon jaɓɓugal paydigal no fewi Babaɓe eko taari ɗum kala ɓe jaɓɓima maire mabɓe ɓe koliri weltare mum no weltare mabɓe e muɗum on maire o holliri hen kañum ne weltare mum mawde no fewi jaɓɓugal mawɓe e rewɓe mawɓe e sukaɓe rewɓe e worɓe kala jalti jaɓɓade maire o ɓe mbaɗi yaadini hen kadi ñalɗi pinal taw ko ñalɗi fina tawa ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men Demba Babaɓe hono Abdoulaye Ndiaye a salminama a juurama.
emin jiiɗi kalna min haysino ko jubbande seeɗa résumé no golle ɗe jaari. gali abouba mi salminima juurimama mi haalama noon jaɓɓugol ngal ala ko no ngal fotani o jaɓɓa ko nokku ni wiye hayre gollere rentré de hayre mbara hayre gollere ɓe jaɓɓimo nokku ni wiye abari e nokku ni wiye seno kuna wona seno kuna nokku ni wiye dungel rewo ɓe jaɓɓimo juuɗe jeeri ɓe naati babaɓe e kewini muɗum debbo e gorko mawɗo e suka a wawa yiide Allah e jamanu mawɓe e rewɓe hen jaɓɓiɓe noon jaɓɓimo ɗon ko jinnaɓe makko jaɓɓi ɗon ko miñiraɓe makko ɓaɓe ko ɓiɓɓe makko e tañiraɓe makko ɓe juuɗe asko ɓe rendi to dendal politique ala keddiɗo wona babanaɓe hande ko aduna o fof jaɓɓimo ɗo ɓe gummi ko Sénégal ɓe gummi ko partout neɗɗo wawama haalande Abdoulaye Mamadou Ba o teddinama kadi o bismama o dañi ko meeɗa dañde piiɗo makko takkusan makko e babaɓe beera e makko e babaɓe ko hunde hulɓinide nde welani wasa tawede tan ko tawede kono waɗi hunde waɗi toɗuma ko noon tigui Demba Babaɓe golle ɗe jooɗi peewi e nder jonde nde nder jaɓɓugal walla mbiɗa nder ñalɗi he kanko Ba Abdoulaye Mamadou o waɗi toon eɓɓoje ko fati kay wadde toon eɓɓoje baɗɗe fayji no fewi taw ko yidde wallude wuuro ngo no ƴellitiri e yidde wallude yoga e sukaɓe no mbawa tigui gollorade hano hannirta ni ɗen mbiya tan koni tigui foti waɗede e leysuguji men kala mo jiiɗen kayne waɗa golle payjude no fewi ne darani leydi men ne darani diwan men eɗen foti waɗande ɗum hommage beele ne jokka kadi heddiɓe beele ene ñemba ɗuma ɗum noon en mbi bravo dendagal ɓesgu babaɓe naɓe kala e ɗeɗo golle payjude no fewi ɗeɓe mbaɗani hono Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lolirde Blé Ba sen ummima to babaɓe ko ɗon taccirtena jiyan to leydi Sénégal Ousmane Sonko kañum woni maire les Ziguinchor guila janvier 2022 oɗo saaha noon oɗo saaha gonɗo oɗo saaha ko kanko kadi woni hoore jaggoɗe laamu leydi Sénégal e gardugol holoji ɗi ndi hono Bassirou Diomaye Faye jaydeɗi kewɗi noon e réseaux sociaux ji koliri tigui wonde o démissioni ha laaɓi e wonde maire mo Ziguinchor hollirama noon e nder jaydeɗe ɓe koliri tigui woni yidde makko kay ko hormade programme o rokkirno ko adi kay koɓe gara e laamu hollirde kay wonde koɓe firtotoɓe ha soro ladde ko wiyete cumulation de poste uji woni tigui fawdirde e poste uji tawa ko neɗɗo goto ɗum noon ko gam yidde ustude wasam golla woni chômage e nder leydi he o erima dendagal ministre uji makko kala ne mbaɗata kay hono noon ministre Bassirou Souley no waɗi ni so démissionde kay e poste mum wonde député walla so wonde maire adjoint au maire noon holliri tigui wonde kabaru kay haysino yaaji wonde Ousmane Sonko démissioni e wonde maire mo Ziguinchor kamɓe ɗon ha oɗo saaha joni ala kayitaw moɓe keeɓi wonde kay sifande Ousmane Sonko démissioni ko fati e oɗon poste ko wawi wonde hen kala noon ɗo e yesso walla mbiyana ko woni e la haldaɗani juuɗe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder vidéo cariɗo e nder réseaux sociaux ji ina hollira kay sakataɓe nayo tawi ko sofereɓe apprenti ji sofereɓe enen daari kay e dow jamdi tawatedi natirde bis ɗuɓe mbiyata marche pied tawi ko kar mo hinde jaga diaye ene piija kay e dow kadi bis o woni koye dow lawol gola hinde autoroute bis o ne dogano dogdu pakkinde no fewi on vidéo noon saabu kay hulɓinade mom o sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji yimɓe hewɓe kadi kolliri hen metti mumen e fayre mumen no fewi nden vidéo noon yettima yesso guite police police udditi hen enquête mum jaaƴi no fewi e gardugol commissaire central de Dakar commissariat central mo Dakar ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e ɗiɗo e ɓen yimɓe nayo hen ɗiɗo puɗɗima yitede mbiyama teeba hen goto ko chauffeur goɗɗo ko apprenti ɓen ɗiɗo puɗɗi yitede e oɗo saaha joni eɓen nanga eɓe mofta e nder kasso to commissariat central e mbadi garde à vue enquête on e jokki hen enquête on e jokki hen kay enquête o so hiɓɓi noon maɓe mbatte e juuɗe procureur de la république près du tribunal de grandes instances hors classe mo Dakar ɗiɗo heddiɓe noon ene jiile jiilaw cattuka no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen médecin colonel biteɗo Khalifa Ababacar Wade kañum woni chef de service réanimation
réanimation médicale et de l'hémodialyse to hôpital principal mo Dakar o subama o nomama par décret sifado guilañe nogas ene ya lewru avril on maydu ndu lewru avril maydu ndu o waɗama e oɗo saaha joni médecin taw ko médecin hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye o laatima docteur mum taw ko docteur keeriɗo o lomti ɗon ko médecin général brigade Mahamadou Mbengue ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commissariat central de police mo Guédiawaye Dakar e gaddugol commissaire principal Daouda Badiane ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo dartanoɓe yeyde drogue mo hinde chanvre indien ɓe tawriɓe kiloji 5 e pawdi woni 5,275 kilo drogue taw ko yambamo hinde chanvre indien ɓe teeɓi ɗum noon koye to leegal bitengal mora fadam ɗum waɗi ko sanga 23 heures woni 11 heures jamma ɓe nangi noon biyeteɗo de yette Diallo e goɗɗo inde mum ko MM Cissé ɓe tawa noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawa kaɓe morla drogue on eɓe mbaɗi ɗum kamɓe kay e nder galle chef de quartier woni mawɗo leegal ngal ko toon ɓe teeɓa e oɗo saaha joni noon enquête nana jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha toon to Saint-Louis noon yimɓe leegal bitengal cité jahangal Saint-Louis ne tawe tigui e sunare mawdu ne feewi ko bildi huɓere woni dal kañum tigui yani e yimɓe wonnoɓe nder hoɗande waɗi noon sukaɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men tawi ɗiɗo kala ko rewɓe mbasi hen pittali men hen jotel ne yaara duuɓi 4 keddigel ngel ne yaara duuɓi 6 mbasi hen pittali mabɓe tan o waɗi ko alata hande subaka 5 lewru mai 2024 yummaɓe noon kañum e hoore mum barmi hen barmande musa no feewi oɗo saaha ene tawe juuɗe safroɓe taw koto service urgence e nder hôpital régional mo Saint-Louis galle o noon wonno tigui koye fewnitede wonno galle o koko fuɗɗi bonde no feewi wonno tigui koye heɓitede e fewnitede teskama noon ɓena barmuɓe hen e ɓe foof ko jamma tan ɓe kewno arde ɓe mbaala ɗon soɓe pini subaka ɓe jalta golle gonay e jekkude eɗena mbiya tan maɓe hen ɓe nde Allah lomtato lomtina kanko yummiraɗo barmuɗo nde Allah rokkatamo cellal makko ha timma o wawa tigui artude e golle makko hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal gonɗen tigui koye cilciltiri ñalɗi taw ko ñalɗi alliyankagal ko toon to Dakar Madina Gounass ene wayno ko ñalawma janggo altine janggo ɗum sakoto ha laaɓa ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men hono Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salminitidagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu denima. Haali Abouba no kalɗen hanki Allah noni musidɗo en gollidi men Sara Abdoulaye Sarr ene tawe ɗo e nder Dakar mo Médina Gounass en ko weltare mawde noon en ɗo jotte e makko min dokkuma konngol o haalni en ko Allah yettinde nder Dakar ko holno yiiɗi holno sufri. Sara Abdoulaye Sarr assalamu aleykum wa rahmatullah. Haali Abouba min calmini dendagal hettiyankoɓe ayawo weltare TV kala ceerno Sambula jarama no mbiɗani ko noon tigui oɗo saaha eɗen tawi ɗo henna e Dakar mo Madina Gounass noon ari e waynade ɗum ko ñalawma janggo altine o tan bandiraɓe cakoto kono kadi gartaten koye kumpital gongal ɗo e Dakar mo Madina Gounass teskama ɗo henna no mbiyeten no kewɗa wiide kala saaha armé o ne daari darde tinde no feewi wona to banggue police wona to banggue gendarmerie wona to banggue sapeur pompier moni kala en jillima hanki o nde garɗen jamma o yoga e nokkuji kono kadi en jillima to Dakar bandira min malinaɓe tawɗen ɗon Bocar Hamadou Farana woni Dakar ceerno Djalaluddin kono kadi en jii Dakarji kewɗi iwɗo ha Côte d'Ivoire iwɗo ha Mauritanie iwɓe nder leydi Sénégal ha iwɓe kadi e caggal leydi ndi kala kono oɗo saaha kadi wonko teskiɗen yimɓeɓe ne kaala ɓe mbi ko hikka o meeɗa waɗi yimɓe gari pewide hewdi kono min ko teskimi hen ko ɓuuri hewde ko sukaɓe ko duuɓi nogas duuɓi capantati duuɓi capannayyi kala Dakar mo garɗa tawata ko sukaɓe ne defa teyde kadi kala wattu gorɗo aɓe notto ɗum mi teskima ɗum hen no feewi ɗum ɗo henno noon so tawi woni e Dakar tan ko jamɓolo woni hen kadi kala mo jiiɗa aɗa yiya mum moƴƴere e neware teyde kadi neɗɗo mo jiyanoɗa ko neɗɗo mawɗo to wuuro mum to nokku mum ma wawa yiide jogui ko galle mawɗo jogui ko photoyaji mawɗi jogui ko auto mawɗo jogui climatiseur uji ara tawani jooɗe leyfel e waɗi sajade ene warni ceɓeƴ
ene jaɓi wonde ɗon te calmina ɗum salmituma ko onon joddi te kadi daka ko gonɗa gando mawɗo ko fof to wuro ma walla almami walla duuto walla noddinowo sa ariɗo hen kadi an keɗɗa koye ardede te kadi jaɓa welma kadi jaɓaɗo jooɗiɗaɗo kadi woni jonde ma ala mi juuri yimɓe gonɗi ɓattoyo ceer goto fof ɗo jooɗiɗo ko ɗon ɗum ɗo henno woni systéme mo jiimi e nder wuro teddungo Daka ɗum ɗo henno noon bandiraɓe sehilaɓe woni ko tongono e Daka ene gasa noon ñalawma janggo cakugol ngol musidɗo men Amadou Samba Lo ma o artude ha ɓoyaji Haali Abouba noon tigi jarama Sara Abdoulaye Sarr Haali Abouba mi salminima kam jurmama no feewi noon ko musidɗo on Amadou Samba Lo yajude Sara Abdoulaye Sarr ɗo e Daka Mamadine Gounass Allah jarama on jarama Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene salmina ene duwono dendagal ɓen tawateɓe toon to Daka Madina Gounass en juurima ceerno khalifa o en ñaganima ɗum Allah balɗe juɗe e battande moƴƴe kañum e dendagal galle mum e yaadiɓe mum kala dendagal waɗateɓe kadi eɗen mbiya nde Allah jaɓanta ɗumen Daka mumen nde Allah kadi ɗum wonata sababu dendagal caɗele e rafi jomumen gonɗuɗo nde wiwata ha laaɓa lamto ɗon cellal allahumma amina habaruji men ɗemgal pular to semmima to Madina Gounass paɗen koto leydi Mali nden ka e kisal noon ene ŋakkino feewi e nder dendagal jokuli leydi Mali kala kene ɓuura joni balɗe 15 teskama fodde 110 neɗɗo nana nanga ene bifta tawa kadi ko dahaɓe e nder hakkude leydi ndi to wiyete bankasa ko seɓɓitiɓe noon kañumen ko ɓe tawete koye juuɗe seɓɓitiɓe yontere mayde nde noon hoɗɓe e nder falde bankas nde ɓe mbaɗino toon blocus ɓe uddino diwan o hollude mette mabɓe namdade kay laamu ngu nde dartono dole mum ponno beele ɓe nanggaɓe ne goppite ha laaɓa e oɗo saaha joni noon ko tawete to bankas ko ɗum woni ko tawete to Bandiagara e ko taari ɗum kala e oɗo saaha kala ko enen nden kam ene ngakki toon no feewi to banggue rewo e to banggue worgo kala sécurité ine ngakki sanne yoga e nokkuji leydi ndi e oɗo saaha ko jihadiste en ko kañumen mbaɗat toon luwaji mumen ko kañumen mbaɗi blocus ene uddi haydara natata haydara yaltata so wona koɓe jamiri ko wayno kay nokku biteɗo Douenza ko wayno to wiyete Douenza boni ko wayno Tesside e nder cercle en Sogo ɗiɗo nokkuji kala ko ɓeɗon seɓɓitiɓe kañumen mbaɗat toon luwaji mumen kala saaha nana woodi biftaɓe walla woodi waraɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen to Nara e nder région de Nara ko goskiji yimɓe nayo jiita toon ñande talata ɓennuɗo mayɓe ɓe kala noon tawama ɓe tawa ko sara wuuro witego Madina Korogo e nder cercle mo Mourdia région de Nara kamɓe nayo kala noon tawama koɓe yimɓe famille goto woni tigui ko yimɓe jiiduɓe famille goto ɓe jeyano kay kamɓe foof ɓe jeyano koto wuuro witego Bamma Diougou koɓe waraɓe noon kono ha ɗo hay goto anda tawa warɓeɓe anda kadi hol sababu koɓe mbarda Allah kam ne andi warɓeɓe kadi enquête nana jokki hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Assa Ba Diallo Touré ko jagogal kalfinare ko fate cellal aade mo leydi Mali ina jokki jillu muɗum woni tourné mum e jilluji makko kay o woni wadde oɗo saaha kala e nder yoga hôpitaluji tawateɗi e nder Bamako caggal noon nde o wanno jillu makko to hôpital mo biyeteɗo CHID Gabriel Touré o yaɓani koto point G joni o yettima to hôpital o yettima kanko médecin colonel Assa Ba Diallo Touré o yettima o jaɓɓama toon to hôpital di Mali ko directrice général hôpital o ko kañuma jaɓɓimo toon omo ari toon noon omo arde yimɓe cabinet makko wondude directeur uji nationaux e directeur uji généraux ko wayno Isaka Kone kañum woni directeur général catala bitegal CMSS woni caisse nationale de sécurité sociale ɓe idi noon ɓe idi nde ɓe jetti hôpital o ɓe idi noon ko salminde ɓen ɓe cellani liɗiɓe e nder cour hôpital o tawa ko yaltuɓe e nder cour donc ɓe wonde e nder cuuɗi tawa ala ko haaɗi ɓe wonde toon so wona nguleki cattuki no feewi caggal ɗum kadi ɓe naati ha toon to service d' urgence ɓe tawi toon fodde 35 leeso taw ko jaɓɓotoɓe
kamɓe ɓeena arɓe taw koye mbadi urgence caggal ɗum noon ɓe mbaɗi visité laboratoire uji d' analyse uji ɓe jettima taw ɓe jettima e nder nokkuji hôpital o kala o hettima kadi arɓe toon taw ko arɓe ƴewre safaruji mumen walla adduɓe ɓe cellani o hettima ɗumen o namdima ɗumen yoga en namde kay so tawi ene bisme toon bismugal moƴƴal no fewi so tawi kadi ala caɗele walla ala ko mette ko jii e nder oɗon hôpital o forfeti noon kanko ministre o e hollirde kaye wonde laamu leydi Chine ene addi ballal taw ko ballal médicament ji paydigal no fewi jar mum ene qime ha 150 million taw ko franc CFA faade hôpital o holliri noon kala hitande laamu leydi Chine ene wallita leydi Mali guila e médicament ji ha e matériel médicaux ji kala e kala saaha kadi nolde toon taw ko mission ngaji médical woni docteur eɓe aroɓe nder leydi Mali tawa ada ko addi ɗumen so wona wallude Mali naɓe holkisade safrude yoga e rafiji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabto kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV ko noon kay calminirten Amadou Sambalo to Madina Gounass e kañum e koɗo mum Sar Abdoulaye Sar enen mbiya tan e ɗin ñalawmaji alliyankoji mbaɗoji toon en berti juuɗe en ñaguima hono duwaw e kala ko duwate toon e kala ko janggate toon e ɗum noon e jukkuruji ɗi kala ko noonne kay calminirten kodde nene Abouba toon to Gambie enen mbiyaɓe toon hono yoɓe jokku golle kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo koyde hono Mali ene wayde toon ɗin landaji taw kadi ko politique hani eɗen pelle jowade kay ɗe golle men jowa toon taw ala ko yowi ɗum toon so wona laamu Sabborgo ndu kamɓe dey e oɗo dialogue ko moɓe mbaɗata toon nde tawno wonde ko ñande ñalawma janggo o foti wonde hono gasdu toon to lamorgo leydi ndi ɗum noon ene wiya tan taw kodde ko keewal ɗen taw ko landaji hono lundugo koko mbi wonde notaki oɗo hono dialogue ɗum noon ene mbiya tan Allah andi haala paye e oɗo dialogue toon to Togo ene wayno dey ha hande ɓe paadi koye jencudi taw kadi ko wooteji bonno toon ko fati e suɓade ɓen taw kadi ko sarɗiyankoɓe jakka gendi mabɓe hani e ɓen conseil hono région ji ha hadde noon élection ngaji ɗi cuwa taw kadi hono yaltude ene wayi noon e wone ɓen ene mbi tan wonde kadi ene wote o yaari no foti yarude ni e landaji ɗin lunnugo kañumen dey gulli ko wonde kay mukoña waɗi hen tigui rigui e wayno fraude woni hen no fewi e ɗum noon woni hen noon kañum en ene deñi haqqillaji mumen ene mbi tan paadi tan ko kañumen ko ha jencude ndi gasa ha laaɓa toon to Kenya ene wayno gardiɗo hono leydi ndi hono wiidama hono Ruto kamɓe dey ñande aljuma o waɗiɓe kay jertiniɓe kay e koko arata ko wonde kono cyclone gara o woni hendu mawdu no fewi e bonnoru ɗum noon ko kadi ko cyclone mo garu gado e leydi ndi taw ko ngolɗugol lawol mum ono gadanol e nder kadi kono histoire mum joni noon o jertiniɓe hen no fewi nde ɓe mbaɗata ndentoto no fewi toon to Tchad ene wayno gabugol mabɓe dey ene gasi guila ñande aset nayyi lewru mai ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ene wayno wotoji ɗi mbaɗata ko janggo jeegom lewru mai ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon Mahammad Idrissa Itno kañum e ko e gardinoɗo jagorɗo mabɓe hono succès magistrat kañum e foof ene wayno hono mboy go foof waɗi gabugol mum yaari no foti yaarude ni e noon ñalawma janggo o ɓe jaaɓano hono sumgoji taw ko ɓesgo leydi ndi wawa kadi ko suɓade e ɓen taw kadi ko gartotoɗo hono o leydi ndi ene wayno noon duuɓi tati e laamu Sabborgo taw kadi ngu ɗowi ndiɗo leydi caggal kay nde Idrissa Déby Itno kañum sanki to banggue hirnangue taw kadi ko Tchad taw kadi ko hakkude mum e ɓen rebelle noduɓe hono fakten guila avril ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ko ɓen tigui hankkadi gasnata e laamu Sabborgo mumen gam yaɓande ɗin wotteji gam suɓade kay on gardotoɗo ndi leydi RDC Congo toon dey ene wayno ko kañum ene to kañum ko ene wayno ko
on guerre aɓe kuliti han pelɓudiral wonde hakkude kay mabɓe ene wayno toon to Rwanda nde tawno wonde Rwanda aɓe tuuɓi ɗum tigui ko waɗata toon ko kañum de ene jeeya hen ɗum noon kanko gardiɗo hono leydi ndi mo RDC Congo woni Félix Tshisekedi caggal kay nde yilluno toon to leydi hono France ha wawi kadi jaɓande ɓen taw kadi ko hono jonde taw kadi ko namde e jaɓule mum o wi kadi ɗum ɗon jombani hakkude leydi RDC Congo leydi hono Rwanda mbawa hono jaggodirde ɗum noon ala fof ko jombende tawno wonde Rwanda koko wambi wona e ɓen rebelle en ɗum noon Ghali Abouba ene wayno e dongre Afrique ko ɗum ɗo jubbunɗen hen e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco gorko mo sa dow ngam e weltare Ayabo TV. Gonkay miyaga keɗa tomi ko jange heblo sukaɓe Afrika nde tawno jange nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede ceerno Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi humpede welani humpitede ɓuuri humpede takkusana yoni ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ha to galle ceerno Yaya Bari Chatola ko on takkusana juuɗa ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yembol Asekna Dakar ha to galle ceerno Ndiaye Baron Hayrana Nouadhibou e ko taari ɗum kala habruji men ɗemgal Pulara habruji men taw ko jolam jabiri to leydi Chine biteɗo Xi Jinping kañum woni gardiɗo leydi Chine omo tawe e jillu makko to Paris lamargo leydi France e mbadi visite officiel ko aleda hande o yetti toon ko gila 2019 noon o wayri wadde jillu makko e nder dongre Europe no 10 heures noon so ummima to leydi France noon omo tijja mawa ya ha to leydi Serbie caggal ɗum mawa ya ha to leydi Hongrie ko to leydi Palestine paɗen to Gaza gardiɗo catala bitegal Hamas hono biteɗo Ismaël Hayine o holliri tigui aleta hande o wonde kay laamu leydi Israël woni koye wadde sabotage ko fati e kaldiggal fade kay kaldiggal gongal e yiilede hakkude mabɓe e leydi Israël beele trêve ene waɗe on trêve noon ko beele kay eɓe mbawa wossodirde ɓena nanggaɓe ne biftani nangga otage taw ko ɓiɗiɓe juuɗe Hamas mbawa woppitede taw ko gossodiral hakkude mumen e prisonnier ji taw ko Palestine naɓe tawateɓe e juuɗe koninkoɓe e leydi Israël o holliri noon kanko ministére de la santé mo Hamas wonde kay e oɗo saaha joni lebbi jeeɗiɗi ko guerre o fuɗɗi saabu kay ko guila ñeedi jeeɗiɗi lewru octobre guerre fuɗɗi hakkude mabɓe so tawi ko bila wasɓe pittali men taw ko Gaza naɓe ɓe jettima 34 ujunere ne fayi temedde jeegom e 83 neɗɗo ko bila mabɓe sakket e nder ɓen mayɓe hen nogas e jeenayo mbara koye nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi woni tuggi hanki jamma faade oɗo saaha joni so tawi ko barmuɓe bila o ɓe jettima 57 ujunere ene fayi 17 neɗɗo koto leydi Israël paɗena armée leydi Israël ɓe kolliri aleta hande o wonde ɓe uddi haalaɓi demal taw ko damala principal to aide humanitaire woni balle ko fati e guura e médicament ji ummortonoɗe caggal leydi to natiranno toon to Gaza damala ngal noon e tawe to nokku biteɗo Kermen Saluma hay camion goto natata taw ko gadduɗo balle hay goto natata e oɗo saaha joni toon to leydi Palestine to banda de Gaza laamu Israël kadi ɓe kolliri wonde ɓe uddi ñalawma hande o ɓe kolliri wonde ɓe pelliti uddude oɗo chaîne télévision taw ko télévision Qatar naɓe biteɗo Al Jazeera on télé noon Jazeera ɓe kolliri uddama ha laaɓi taw ko communiqué mo Benyamin Netanyahu hoore jagoɗo leydi Israël kañum ɓayyini oɗon communiqué hello makko weeyo witengo Twitter ko noon kadi ministre mabɓe de la communication mo leydi Israël kañum e hoore mum sifi kayide on kayide noon ko wadde den saisi dendagal matériel chaîne matériel télévision matériel mum kala ɓe Al Jazeera ɓe mbaɗa saisi oɗon matériel caggal kay nde chaîne o
udda ha laaɓi koto leydi Ukraine paɗena koninkoɓe leydi Russie enen jokki aynade obiji men e bombaji men rokketaji men toon to leydi Ukraine to wuro witengo Kharkiv ene tawe to funnague leydi Ukraine toon ko drone aji leydi Russie kañumen tigui ayni toon rokketaji ɗina rokketaji noon saabima ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men jeegomo waɗɓe mbarmi hen koto leydi Liban udditena habaruji men koninkoɓe leydi Israël ɓe mbaɗi redda woni tigui laade mabɓe diwoje beddima bomboje e pettoje to banggue worgo leydi Liban aleda hande o e nder bombardement he noon yimɓe nayo taw kamɓe kala koɓe famille goto ɓe mbasi hen pittali mabɓe ɓe toɓɓuno noon kamɓe leydi Israël koninkoɓe leydi Israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe toɓɓi ko ɓena taw ko koninkoɓe walla compétaji ngalɗo catara bitegal Hezbollah taw ko wonanɓe walla walloɓe Hamas e kala saaha e janguji he wadde koninkoɓe leydi Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate bosoje ko Saydou Abouba tawi koto Madina Gounass ko correspondant men permanent e hono Ama Sambalo e koɗo mum Abdoulaye Sarr so tawi noon ko ruɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mon Sara Ndogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.